kaburuji e demngal Pulaar e radio Jawol Saare. Musidɓe tedduɓe heten koɓe radio Jawol Saare on calminama to gonnuɗen no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji. Meftande men kabaruji jamma hannde jaten koye dendi Amatoure e kabaruji dowlaji dentuɗi e kabaruji international. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Saare jam hiire moon hande ko ñalawma alarba hawri ko 29 lewru avril hitan ujunnaji 26 habaruji moon e ɗemgal Pulaar. Giɗoɗen ko États-Unis oɗo ñalawma hande si fate weeyo toɓoji ɗi dartima oɗo saha mo kalten kono en wayno toɓoji ma gartu kadi ñande aljuma e kadi darto seeɗa hakkude samedi dimanche puɗɗito kadi altine yontere aronde ɗum noon tugui altine tan ha yetten ma alhamisa yontere aronde toɓoji kadi ma hawnaki ma kew ko fate température noon en wayno ko ɓeeta oɗo saha joni ko fate température wayno wonata ko hakkude 13 degré celsius e 19 degré celsius ɗum noon ko tugui ñalawma alhamisa janggo ha yetten ma ñalawma dimanche. Habaruji meɗen toon to États-Unis guiɗoɗen ɗum d'abord ko fate politique tungnade sonduji baɗaji ɗum noon kadi ko winda toon to journal biyeteɗo Hills en wayno ko ɓeɓeti oɗo saha joni hakkude kamɓe républicain démocrate ɗum noon ko fate en goteji garoji so godi wadde kay e lewru novembre hitande ujunnaji 26 ɗum noon en wayno ko kamɓe ndeɗo fedde wiyetede Emerson ɓe ƴefti yimɓe ken wona ujunere neɗɗo ɓeɗon ko yimɓe wotoɓe kadi en wayno ko ɓe ɓeti ɗumen kuggi hakkude 24 e 26 lewru avril en wayno kadi ko e wiide mabɓe kadi erreur so wawi wonde hen ɓurata 3 point pourcentage ko fate toon to suudu représentant ji kamɓe républicain ji ɓe jogui ko 53 jonde en wayno démocrate en jogui ko 49 pour démocrate en ɓuura hewde toon to sénat il faut ko kamɓe démocrate ɓe mbawa dandude kala 49 jonde nde ɓe jogui toon e kadi ɓe kefta jonde 4 onande ummade toon to républicain ji ɗum noon donc en wayno ko nden ɓe keftata donc siftindon tan en wayno ko toon to suudu représentant ji kamɓe démocrate en ɓe ɗaminama ɓe kefti keweki mum tumnade kadi e poluji jentuɗi donc ɓe mbi wonde ko en wayno ko kamɓe démocrate en sondage ji kolli oɗo sa joni toon to suudu représentant eɓe jogui kene wona hawnaki eɓe jogui kene wona toɓɓe sappo hawnaki ma ɓuura kamɓe républicain ji toon to suudu représentant ji ko wawi wonde fof ɗum ɗo fof ko caɗele ɗe ganduɗa kamɓe républicain ji tawi ɗum ɗo heptima ko sibabude kanko Donald Trump politique mo waɗata ɗum noon ko politique international surtout guerre oɗo Iran relation ngaji international affaire gurdam leydi ndi surtout yenne haalta hen kadi ko affaire immigration ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa henne kanko Donald Trump maw feele hen ni ko noon ɓurata feelede hen républicain ji. Habaruji men États-Unis hande kanko Jerome Powell en wayno waɗi jandiyankoɓe hande o wi ko kanko Jerome Powell en wayno ko mandat ko gasata ko ñande 15 lewru mai kono hayso manda o gasi o netti wonde gardiɗo banque centrale mo États-Unis mo mbiyata Federal Reserve kanko hoore makko mo continue wonde gouverneur ɗum noon ko titre uji kamɓe ardinoɓe banque centrale ɓe jogui ɗum noon kadi en wayno ko lawol rokkimo yo continue wonde gouverneur ha o walla cuɓaɗo yo arde banque centrale o no jooɗori e caggal muɗum hande ɓe nanodiri foof ko nden woppata ko wawi wonde fof kanko Jerome Powell o wi ko ma continue wonde gouverneur kono en wayno ko inde makko yetta continue wonde gouverneur kono en wayno ko ɓuuri hewde wonata ko cuuɗiɗo o tinnitaki wonde woni ɗon e banque centrale ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi o wi wonde ko waɗatamo continue heddade wonde gouverneur surtout yenno ko hulde wallude kadi banque centrale o continue wonde indépendant et surtout continue wonde ɗeɗo caɗele kamɓe banque centrale probléme uji ɓe jogui caɗele ganduɗa en attaque uji gummotoɗi toon to gardigu leydi ndi hayso haalani Donald Trump o wi kadi ɗum ɗo kadi so continue ko hunde wawde hadde kamɓe banque centrale wadde décision ngaji ko fate kalisaji ngaalu leydi États-Unis no jeerira taw ɓe jogaki hay pression goto ummade to laamu ɗum kadi ko kanko Jerome hay ɗum siftindon tan kanko Donald Trump en wayno weldani Jerome Powell gila o fuɗɗi mandat makko ɗiɗo surtout enne e wiide makko kanko Donald Trump Jerome Powell en wayno ko décision ngaji ɗi ƴeftata ko fate en intérêt ko fate dollar en wayno ko ɗum ko hunde ndewo dakkodirani kanko Donald Trump ko wawi wonde foof en waynoɓe noon koɓe portunoɓe en plante kadi wiide wonde ko Federal Reserve sibabude kamɓe banque centrale ɓe jamiri wonde ko oɗon nokku yo fewnita yo maat oɗon kalis mo Jerome Powell yamiri ko hunde ɓurtude no fewi ko wawi wonde foof en wayno ko sibabude ɓe yiddeɓe wonde moɓe cuɓiyo yo ar ɓe mbawino oppude kala enquête aji mbaɗanno e makko kanko Jerome Powell. habaruji men États-Unis ha hande tugnade kadi ummi toon to département ɗum affaire étrangère en wayno ko kamɓe États-Unis ɓe mbi wonde ko ɓe puɗɗotoɓe fewnude passeport taw ko passeport américain passeport ɓe guinniraɗo 250e anniversaire awɗon passeport kadi ne wayno ko teskita hen ma ko kanko Donald Trump photo makko ma woni tugnade kadi joguiɗo konngol toon to State Department no kanko biyeteɗo Tammy Bigot o wi wonde en wayno ko oɗo passeport ko passeport ɓurɗo wonde jogade sécurité e aduna kadi en wayno ko gueɗe dese ngaji kewɗi ma ɓeyde hen ko noon kala no
passeport wayan noni passeport américain boy don wano ni tengo non wayat ko beete hen tan ko desengaji taw ko artisanal e kadi kanko photo makko kanko Donald Trump adi don haaluji non e wayno ko democrat en walla yimbe hewbe puddima critique demo kanko Donald Trump ko gede de ganda o gila e kalisaji bieji dollar di widi inde makko wade hen walla signature makko won hen hay kadi e yamerti kadi affaire étrangère yi passeport taw photo makko hen kanko Donald Trump o yida yaade taw ala marque makko dum gondo ciagal hande khabaruji gumidi tonto Washington hono kambe département justice kadi o do saji ne ben ndewi e yimbe min ganda liggo gottonobe kanko Dr Fauci Anthony Fauci non ko kanyum wonno directeur institut national des allergies et des maladies infectieuses o do saji ko kambe département justice be o do saji no kambe département justice be taki neddo bietedo David Morens jaalo dubi chapan jeedi jeetati kanyum horum en wayno ko goto e wajirno nobe kanko Anthony Fauci kanko Dr Morens ko taka o do saji ko se e nder laamu kanko Donald Trump walla nde kanko Dr Fauci nde wondonde e caggal Donald Trump en wayno ko kanko won information ngaji kanko ware makko patude covid di o sali yaltinde dum do fo non e wiide mabbe kadi ko dum ko ala sago be portamo plante ko wonde fof ko faati covid ko gedde de ganda kanko Donald Trump laamu ko gadon e laamu ko ngudo fof en ko gedde de be calidi wonde ko hunde wonde pour mabbe dum do fof ko gedde de gandu ummide son to kambe Chine e kambe e ballondiral kadi Dr Fauci organisation mo ardino ko kambe mbadi o complot be gaddi dum américain ko way wonde fof o do sa jon be mi wonde ko ala sago be nawmo kanko o do biese do Moren David Moren jaaro dubi chamban jeedi e jeetati David Moren non e liggudi ko Dr Fauci wala o don organisation mo Fauci ardino liggi son ko tuggi hitande ujunaji didi e jeegom ha hitande ujunaji didi e nogas didi kanko Dr Fauci non kanko ardino nde do fedde toppitini ko faate nyawuji daaboji tuggi hitande ujunere temed jene chapande jeetati e ndey ha hitande ujunaji didi e nogas didi ko way wonde fof kanko Dr Fauci hadde makko yaltude laamu dum non koy tam Biden kanko wara makko taw hebi laabi kewdi yimbe ne biyama ne jane makko ne baramo dum do fof ko yimbe be ganda be supportani kala ko faate théorie science wala théorie ko faate covid nyaw ko faate covid khabaruji men international tonto Mali e dajira ala ton taw tunadi kadi ko to agence France Presse on arme Mali be mbawi bombardude nokko kidal kadi ko nokko mo ganda kambe jeyabe FLA Front de Libération d'Azawad dum non ko kambe to aregen e wani ko kambe control ton tunada hande e yimbe responsable ji FLA be mbi wandi ko avion goto rewi son avion ngaji ndewi son hande tonto kidal bombardi nokkuji kewdi on non e wayno ko e wiide makko ala fof gañi den ala maayde hen e dum non kadi neddo gondo son kanyum horum tonto nokko odon kidal taw ko kanyum horum wiyete ko Atay Ag Mohamed wi wonde ko sibabu dido bombardement ji kambe kadi Tuareg en be mbadi riposte mode be jani kambe Tuareg en ka militaire gondo tonto wiyete Gourma Raous non ko ne ko nokko gondo ton e region Tumbuk dum no hunde kadi de be jokkondire agence France Presse ko wonde fo tungnada hande khabaruji bindadi tonto agence France Presse e tungnade kadi jandi ankobe kadi ko yimbe haralebe ko faate guerre mbi wonde ko en wayno no situation way ton no Mali ni be mineki wonde ko gouvernement militaire gondo sono ene wawi continue wurde ko juuti sabu ene wayni ko tonto bange rewo leydi dum non to kambe Tuareg habentebe heptude Azawad e ben ton be o to bangeji goddidi kadi ene wayni ko jeadi suji goddi jeadi kadi e jenin ben kadi nen ton donc ala fof kambe gouvernement militaire gondo tonto Mali holno be jogori dole e peeje de mbawi habde be do fof gutan ngudo jangu bangu gila samedi ha o do nyalawmande ene wayni ko kambe laamu militaire gongu ton to Mali ene wayni be perdi control ko buri hewde leydi o do sa joni wandi ko kambe Tuareg be min continue wandi ko sibabu ndi don bombardement ko be continue be tubbude gure mawde kewde gondo ton to Mali dedon gure de limti en non en jeya ko kambe Front de Libération Azawad ko be kabitano ko boyi buwidi wandi ko jeya ko e nokkuji mabbe non ko bangere o leydi Mali surtout region aji gondo ton to Kidal Gao Menaka e Tombouctou donc en wayno ko do sa joni be mbi wandi ko be heftobe de do gure ko boyata kambe be do habantebe FLA khabaruji men international hande tonto Burkina Faso to sibabu ngudo jangu bannongo ton to Mali nyande samedi kambe laamu militaire ngon ton be beedi de sécurité ton to Ouagadougou e gure mawde ton to Burkina Faso kanko ministère to bidir ko faade sécurité Burkina Faso wi wonde wadde opération ngaji pour beedu kisal e nder leydi nokkuji kewdi gon ton to Ouagadougou mbawi beedi policier ji outrade kadi médiaji mabbe gon ton pour wiide ko de yimbe nder leydi ndi fof e gon haltobe kala ko jiko paamani e dum non dum fof ko rentade ko wadi Mali ko ro arde son ko adi dum non
kambe Burkina Faso en be badino nyemtindi gede so tawi leydi mabbe atam dum non ko nyande 1 lewru avril marno dum tonto bobu julas ay podo sa joni sibabunde cadel gon tonto malde en wayno be beedi kala ko renete no ton a surtout nokkuji mabbe mawdi to Niger kadi no kambe koy mabbe beedi mo rentado en wayno ko défilé ponnodo wadde nyande 1er mai kambe leydi Niger be mbi wonde sibabunde problème uji sécurité gon ton didon défilé ji kayiti wadete tonto Côte d'Ivoire aussi be mbi frontière ji mabbe fu beedi en militaire uji kono be damini wonde ko yimbe hewbe ma gummo tonto leydel takide dum non ko kambe Mali e kambe Burkina Faso pour arde sornade ton nade ko ngudi di o haali kanko jogir kongol tonto leydi Côte d'Ivoire abiyata Amadou Coulibaly kadi o haalde conseil ministre wonde ko be damino yimbe hewbe ngummo e dedo leydel nade tonto Côte d'Ivoire donc dedo leydel tati kambe Burkina Faso Mali Niger en wayno rendube nder fedde wotre wi'eten AES en wayno ko be jogi cadel no fewi surtout hareji gondi ton hakkunde pelle jokkondirde alkayde organisation islamique en jana e dido nokkuji tati Burkina Faso Mali en wonde Niger ko ay wonde fof en wayno ko dum do fof ko sibabonde cadel badde ton to Mali Khabruji men international cektorden hande ko ton to France tungnaade kadi kongol gumigol ton to ministère to pitidi ko faate gede caggal leydi no wayno ko kambe leydi France be nyaagi mo kala yimbe a heddibe ton to Mali taw ko français yomba peji fo no jaltiri leydi ndi ay sindo kutorto ko avion ngaji commercial bawo yaltude ndi taw didon avion ngaji ha hande ne jamira e njuro ton to Mali e hisaji tan wonbe ton to Mali taw ko français be mbi kambe consul mabbe ton to Mali no wayni ko ken abbo ujunaaji ne temedidi neddo bindi mo ton to consul wonde ko français akono be tumi wonde ko ma buru ujunaaji tati neddo taw ko français wala jogibe kam nationalité française enen ton taw medan winditade dum non nen ko buri hewde be do yimbe fo kadi ko yimbe jogibe nationalité ji didi taw ko français e Mali dum non e wayni ko haysino ko kanko général Assimi Goïta gardido gouvernement nyande talatde kongude de joftuno e télévision yawdo nor mo halato be ngoni koy beydude kala ko faate sécurité koy fittude kala bonandeji badde ton dum non ko yilaade yimbe hutorade kadi joyre pour andude holto be do be kabar ngoni ko sibabunde kambe armée Mali e kambe rusinabe wala nobe e perdi kital ko hunde bonde no perdi kital e perdi nokkuji goddi taw ko position ngaji militaire ji wala ko base ji mabbe militaire ji be mbawa heftu dum e kadi be mbawa réglude dum ko dum wadi ministère des affaires étrangères mo France dabbi e wonde kala yimbe wonbe ton to Mali taw ko français yo kenyo jaltali kambe ministère to piri ko faati gadi caggal leydi ton to France be mbi wonde ko be damini wonde ko fitinaji ton to Mali ma continue beydade hewde caggal nde be perdi contrôle buri hewde leydi Mali musidbe teddi be ten ko bere josa ko do tongi meftane men e jamma hande o en nyaagi mo jam mo jam woni jungo mum dawadante en jam